onon rewindotoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu tongode men hande yewtere boowal ganni ari koko faati e gueɗe rendo rendoji men mahi koye maale ƴele ko gonga noon kala ɓi adama ko ɓesnode yaltude e adama kañum e yumen hawa kono keewal yimɓe e nder aduna o jibini caltiri kewndi gila e ɗemɗe goobuji ceertuɗi to banggue ɓanli pible to banggue gurdam aduna e diineji kono kadi ko jiidani ɗum ƴellitogol bani adama jibini ko wiyete kinde ko mbiten ko kinde keewal hinde hande ko ɗum woni lowdi yewtere men holto ummi beele ko leñol men tan waɗi kinde walla ko leƴƴi Afrique tan mbaɗi kinde hol ɓuural kinde e nder rendo hol bonande kinde e nder rendo hol ƴellitogol kinde e nder rendoji tubakoɓe ko ɗo e ɗo namde jogorɗen jabtade e ndeɗo tongode boowal ganni to banggue gaci to faleɗi ɗum ko Samba Kanji Ba ɗo e sawtuwol ngol ko Hamme Amadou Ly Seydi Dior saɗa ƴewa darde ma hawre fof hamde noon ko Allah rokku neɗɗo nana inde ko mbiten ko kinde ko ɗum pecce rendo pecce nderderi e nder rendo pecce nderderi e nder rendo tawa noon koko leema mo haali leemgol haala sakkiɓe haala fawiɓe dow so ƴeewama to banggue iwdi helmere nde eɗen mbawi wiide leƴƴi kinde ɓurɗe mawnude yimɓe hewɓe ne cikka mataw ko leƴƴi men tan mbaɗi kinde kono kinde ɗe ƴetta to no woɗɗi kinde ko ɓuri ko hen hewde ni ko inde walla endu diini inde naaɓe walla leƴƴi mumen ko kañumen jaltini ko wiyete kinde hay so tawi ni so tawi a yeehi toon to inde aɗa tawa rendo mabɓe ina fecci to banggue kinde taw ngol ɗon peccugol kinde ina heptina ga to banggue rendo hay so tawi sarɗiji dowrowi leydi inde keptinani ɗum woni ina cali ɗum constitution e nder artigal mabɓe 15 ɓiwal haɗata noon ko woni toon ko wayte dalit ko wiyete adivasis e woɗɓe taw ko des classes sociales walla mbiyen des castes ɓeɗo foof ina ittana gueɗal e nder constitution taw ngal gueɗal fawa koye kinde woɗɓe witeɓe brahman en walla tawa ko ardiɓe banggue diini ko ɓen gonno dowroɓe wonɓe dow fawi hen chatriyas walla ɓen ɗon ko jamboreɓe sen gartiri ga e leñol men mbiyenɓe sebbe ari caggal mum witeɓe vaisiyas en kañumen jogui kala ko fate commerce woɗɓe witeɓe chudoras ɓen ɗon ko kañumen goni toppittoɓe gueɗe rendo walla ardiɓe kono kadi eɗen mbawi ɓeydude hen rogere joyɓiri wonde toon witeɓe les intouchables mbawi goto memata ɓen ɗon ko joñaɓe e nder rendo ko yidde hollirde tan wonde wona rendo men tan waɗi kinde hayso tawi a yeehi to leyɗele tubakoɓe ma taw kamɓe ɓe kutorto ko helmere caste so tawi a ƴeewi iwdi mum ma taw eggina koye ɗemgal portugais woni casta woni kala ko rimɗe kala ko ganduɗa ko rendinaka ala jilla jaw wona toforo foñño ko ɗum ɓe kutortono ngam serdude witeɓe varnas en e witeɓe jatis en ɗum ɗo kadi ko kinɗe tawteɗe toon no fofe wade noon ko wiyete ko kindi so ƴeewama to iwti ɓuuri woɗɗude ko hindoïsme addi ɗum
kono noon ina memi dendagal leñol endanaɓe fof e mbaari kuptiɗin. To bangi tubakoɓe hay kamɓe leƴƴi maɓɓe mbaɗi ko wiyete ko kinde, kono noon nde ɓe jeehi hay civilisation woni neesu mbaylaari, industrialisation ari, ko wiyete ko les castes maayi, jibina ko wiyete ko les classe sociale. Classe sociale hankadi hiisata ko neɗɗo to bange iwdi mum walla ƴiiƴam mum walla jibinande mum, kono hiisoto neɗɗo ko to bange dañal mum e to bange gollingol. Jibina les bourgeois hayso ɓe kewani ko kamɓe jogii ginor renndo ngo ɗowata ɗum to bange laamuji, e woɗɓe wiyeteɓe prolétariat taw ɓen ɗon kañumen ngoni gollinteɓe, ngoni warñoɓe, woni tampoɓe. Kono noon hiisate ko les les. woodi noon anduɓe to bange sociologie walla ni to bange diine miijtiɓe ko faati e kinde e iwdi men. Biteɗo Abbé Dubois mo ganduɗa ko to leydi France miijtima hen tumude yurnito ko faate ɓesgu wiyeteɓe misor, woodi ko windi hen. Kono kadi hay kamɓe fof ɓe jaggi wonde ko wiyete ko kinde ko wawi ko ɗum serndude e lawade yimɓe ko tan ko ceeral golle baɗeteɗe. ɗum so en ƴeewi ɗum ma en taw wadde e nder rendoji men ɗum ala iwdi diini, kono noon ko ɗum iwdi mahdi rendo. woodi kadi miijo wongo jibinago e leyɗele tubakoɓe e nder niwiri 19 ɓiiri woni 19e ha 20e siècle. Gonɗon miijo jibinago Europe ina ɓattini kinde e ko wiyete les classe sociale, taw classe sociale kañumen pawata gueɗe mumen ko e faggudu. woodi miijo tata ɓiwu to bange théorie yiilotoɓe iwdi kinde e sababu godangal men kolliri wonde ala ɗuɗum jibina, ala ɗuɗum fawi so wona e leñam leñoma. So en garti ga e nder rendoji men ɓaleɓe ma en taw leƴƴi kewɗi mahi koye maale kinde. Holko addata ɗum? woodi hewɓe e anduɓe miijiɓe hen. Mbaɗana Saydou Kane ina ƴettiti miijoji anduɓe woɗɓe taw ko sociologue en, hollitɓe wonde kinde godata so wona e nder rendoji parwuɗi ɗo goodi. Wiyete rendoji parwuɗi ko rendoji janetenoɗi to bange konuji walla garantenoɗi ina dahe walla ɓuraɗi doole bawaɗi. So ɗum ala tawa ko rendoji goɗɗi ina parwi, taw parwugol ngol men fawi koye nokku toɓe koɗi to, beela koye jeerende, beela koye takkomaji, taw hoɗɓe oye bange ina mbawi arde gujja daha nawa gila e yimɓe hay ko abbiti hen. ɗiɗo rendoji parwuɗi sabu wasde ɗumen jogade ndenka e kisal la sécurité woni sababu haɓe mahi gonko mabɓe e to bange ɓe yo ketto yo ɓe ketga. ɗum yeehi ɗuɗum wontuɗo gueɗal peccugol rendo beela moni foof wooda ɗo heedi bandum, yeehi ha wonti heedi heeda jibinoyɗo peccor, jibinoyɗo ceertal. ɗum waɗi mbiɗen ko wiyete ko kinde ina fawi e kodki, kono ina fawi e taari. won leƴɗele walla won leƴƴi ɗi ganduɗa ɗi ngala caɗele to bange kisal, ko ɓuri ko hen hewde sa ƴeewi e nder mumen ma taw ngala kinde. sen ƴeewi ɗo e nder leydi Sénégal leñol joola a tawat kamɓe ɓe mahani gueɗe mabɓe e maale kinde. oɗum jogui ɓural to bange rendo mabɓe, kono kadi oɗum jogui battane bonɗe to bange rendo mabɓe. gaga kotki e taaridi kinde ko ɗum lelgo rendo e cañu rendo e nanodiral jajtinagal caggal mum, saabu kinde jibinaka tan ina mbayi no mbayni en puɗɗorino e nder ƴellitgol men to woodi kinɗe jibinaɗe walla ni kinɗe gonɗe kadi coloyde e kinde ɗen ɗon. joni noon so en garti ga e nder rendo men ma en taw kañum ne mahi koye maale kinde. ɗen ɗon kinde ko ɓuri ko hen hewde kañumen ne pecci ko e doge. so a yeehi e rendo jolfuɓe ina waɗi doge ɗiɗi ha doge tati, kamɓe ɓe mbiyata ko geer, ɓe mbiyata ko gewel, ɓe mbiya kadi ñeeño. ga e rendo men enen wiyoɓe mbimi wimami ina woodi kinɗe 12. ɗen kinɗe 12 pecci ko e doge tati,
rogere adande wiyetede rimɓe, rogere ɗimmere wiyetede ñeñɓe, jibine rogere tataɓere wiyeteɓe gallumkoɓe, woɗɓe mbiyaɓe jiyaɓe, mani won wiyoɓeɓe maccuɓe. ma en gar e facciru kala hen rogere holi ko tawate hen. So en ƴetti rogere rimɓe waɗi ko joyo goni hen. ɓen ɗon joyo ko subalɓe, ko seɓɓe, ko jawanɓe, ko toroɓɓe, koye fulɓe, e nder men woni aynaɓe. rogere ɗimmere nde kañumni ko rogere ñeñɓe. rogere ñeñɓe ina tawe hen sakke, ina tawe hen maabo, ina tawe hen baylo, ina tawe hen labbo, ina tawe hen bambaɗo, kono kadi ina tawe hen gawlo. hayso tawi awluɓe jeeynoko e kinɗe ñeñɓe koko abbitina hen. ɓeɗo kadi so tawi a ruttima e deftere Abdoulaye Bara Diop ina fecci ɓe doge ɗiɗi, kamɓe ñeñɓe ɓe woni ɓe wiyata jëf lek e sabu lek, woni ɓe wurɓe warñede men e ɓeya wurɓe ɗemɗo mumen. rogere tataɓire nde tawate ɗon ko hindi wotere woni wiyeteɓe ko jiyaɓe ɓe. jiyaɓe woɗɓe mbiyaɓe maccuɓe, wontoɓe goni gallunkoɓe, ko tarikh addiri ɗum hono noon. kono kala mo ganduɗa ko biyaɗo jiyaɗo so ƴeewama to banggue iwdi mum ko dimo to banggue iwdi mum. kono noon teeli saabu ummima e nder rendo mum, yeehi e nder rendo wongo ngo no yiirimo ni ko noon nanguiramo wiya jiyaɗo, yeehi haw wiya maccuɗo. so en ƴeewi e nder rendo men no mahiri, ma en gartoy hen no ɓuuri yajde, ma en taw hay jettoɗe mabɓe ko ɓuuri ko hen hewde a andat ɓe wona e nder ngol leñol jiya, kono ɓe ummi koye leƴƴi goɗɗe ɓe gari ha ɗo. ardeɓe noon tawdeɓe gueɗe peccama, wasdeɓe jogade gueɗal, jogade leydi, wasdeɓe jogade lefol e halfinede hunde, addiniɓe wonde yowitiɓe. kala mo jowitiɗa e mum noon e nder tongode men arore so weeli Allah, ma en gar e doge ɗe ceer nden no rogere rimɓe moni foof kalɗen holto heedi rendo ngo, holto gueɗe mum ummi, holto payi. garen e rogere ñeñɓe mbaɗen hono noon gasniren no rogere jiyaɓe. ko ɗum ɗo woni komin tonganno on e dabɓa e nder nde ɗo tongode hesere yewtere mon boowal gandi. konngol mbaynigo goggo bato ron wiyen so a nani ndene ko pamɗuta gandal fof aɗa foti andude kam wona asman wone samde, saabu asman ala bawɗo ɗum ruɗanade. konngol mbaynigu Dieynaba Moukhtar Sall o wi gurɗo e lotgal fotani resnede ñawɗo Moussa ɗo. konngol mbaynigu Amadou Bassirou Sall mo Petel Diegues o wi so cumo tacti maayo ko ƴiƴam sagataɓe ñippata ɗum. konngol mbaynigu Boko Samba Ba o wi ko pogonoki wilti andi bone jambere. Adama Malik Kebe to Tulde Thila o wi no ɓi lamɗo woynirtani ɓi miskin ko noon ɓi lamɗo hoynirta ɓi gawlo. Bun Oumar Diallo mo Koussanar o wi so wiyama yimɓe foof poti tawata koye jaam gonɗen. Amadou Alhaji Ly o wi wajuji ullude e domburu wona ha artira hakkille mum e laakara kono ko ha nawta hakkille mum laakara. Oumar Dia to Korkaje o wi mbeɗa mooli Allah ittata yaware. o wi saɗa mocco ɓoggol yo ɗo sewɗa ɓuttiɗo tawde a anda jogorɗo haɓɓirede. Penda Yagga to wuro men Wuro Ali Guelel o wi so fowru yurnaki e fawru tawata ko wona ɓoti cura toon. Mamadou Oummo mo Jorol o wi penowo yo ɓatta maayo so wiyama hoto woni wiye muti. Boubacar Safiatou to wuro men Lorti Uruɓe o wi ko neɗɗo heewi ko bagage fof ma wirto ko jeeya. Mouhamadou Hamme Sow o wi tongidaɓe poti ko tongtodirde kono wona tonkodirde. Abou Wan to wuro men Madina Gounas o wi fof nde woturu ndu bibje nayyi ko famɗi arsuko fof kam ronkata diwde. Siley Mika Sow to wuro men Dendori o wi aduna ko alkabere badiol sahande wirtima fof loggo hen koyngal ma
so yori itta. Mamadou Moustapha Sy to wuro men Diatar o yimo fergeti e faburu so yanane ndiyam ina foti yande bakkere. Julde Moussa de to wuro men wuro Male o wona ɓuttidde ɓoggol haɓɓata ɓoccode. Ismaila Sarr to wuro men Ngawle walla Giya o so tumude heeli ɓasama ciirol heddo ɗon. Siwol Yeroba to wuro men Mberla o so a yi dasol hoto hawtongol hawto ko daasi dasol ngol ko. Amadou Habibou Ba to Sehil Babi o waɗɗaki boobo wiide ina towa debbo reedu. E welede Allah ko ɗo min kadde mon e nder nde ɗo tongode boowal ganni yewtere men arore so ina weeli Allah ma en gartu e peccugol Kinde ɗe e nder dego min cirtude Rogere fof etoɗen silde ɗum. Gaaci ɗi ko Samba Kanje Ba ɗo e sawtugol ko musidɗo mon Hamme Amadou Ly.